maana Asimo yaani capital ɗo Bamako ɗo. Damal galle baam men, ceerno men, jiknaaɗo men, sehil men kadi sabu Allah, kalifa men e bange diine, kalifa men e bange aada, kalifa men e bange sariya, kalifa men e bange laawol tijaani. Hono sayidana wa mawlana alhaji ceerno Saidou Diakou, eɗen ñaagoo Allah yo waɗan en enen e makko e juulɓe kala nguurdam njuuɗɗam, balɗe keewɗe e battane moƴƴe hokka makko, rontinima ko ummee keeci makko. O ɓooya en nafde, o ɓooya en duwanaade, ɓooyan mo naftoraade kanko e denndaangal hohooɓe l'islam. Haalde tawi moon ko musidɗo moon alhaji Mahmoudou Dia, mo ngoowɗon nande Allah wii, nelaaɗo Allah wii, Cheikh Tidiane wii, so heewi Cheikh Oumarou Fouti wii, haalana on ko winnda ko fawi e deftere, so naamnaama holla wonande joom gite en njiya. Haalataa tinndol, haalataa daarol, haalata koko winnda e dow yami ɗoon. Allah addii en ɗoo e Bamako ummoraade Dakar, faade Khaye, faade Nioro Sahel walla Nioro Lamine Diouf. Allah addi en ɗoo ko ñalawma altine, ngonɗen ɗoo talaata alarba, njiinirɗen e jiknaaɗo oo ceerno oo subaka alarba, ina woni 23 lewru octobre 1986, ina woni 18 lewru safar, fergo nelaaɗo ina yaara e 1400 ina yaara ɗoo. Allah hollondiri en e ceerno oo ñalawma alhamis, hawri e hoddiro Allah wiino, nelaaɗo Allah wii nguurdam mam ko moƴƴere mon yurmeende maayidam kadi ko yurmeende mon. Ɓe mbii saɗa wuuri emin njiima ɗum luural alaa, so a maayiine hono nafirtaa min. O wii kala ñande alhamisa e altine golle mon mbiɗa addanee, mi wuurta mi jooɗoo no ngoorunoomi, mi ƴeewa golle ɗee. Kala heen ko moƴƴi mi yetta Allah, kala heen ko moƴƴaani mi imsindanoo joomum haa Allah yaafoo ɗum nde golle ɗee puɗɗa ɓennude. Ɗum Alhaji Malick Sy wii tubaanu amaluna yawmul hamisa lahu wa yawmul usnaini fi istighfari zul jarami. Golle men ina kolle annabi sallallahu alayhi wa sallam kala ñande altine e kala ñande alhamis. Allah holli en mo ñande heen e tinndinoore alhaji Saydou Nourou Seykhou alhaji Oumarou Fouti, o wuurii duuɓi 2001 o jibina koɗo wiyetee Kiita e ndeer leydi Mali. Allah haaji gaa o janngi Qur'aana ceerno Yero Kane, ɓe ngonndii duuɓi 10, Aman Mukhtar Sako ɓogge duuɓi 20, alhaji Malick 21 woni duuɓi 55 omo ɗaɓɓita ganndal, omo liggoo almudaagal, o suwaa res, o meeɗaani jooɗodaade e debbo e leeso wertaango e leydi, omo ɗaɓɓita ganndal 55 ndungu, omo yiiloo Allah. O wii Mamoudou Dia aan kaa jinne, mbiimoomi ko ɗum woni oy ɗuum, mbiɗa haalanmaa saɗa yiɗi yiidi jiyoowo nelaaɗo Allah tawa ɗaanaaki, mbiɗa hollumaa heen njoyo. Mbiimi holi ɓeen. O wii ceerno Mamadou Aaw to Ceelaaw, ceerno Mamadou Lamine to Paate Galo, alhaji Mamadou Moussa to Daara Halayɓe, ceerno Mouazi aan to Marda, alhaji ceerno Saydou Diako to Bamako, alhaji Mama Aaw ina wuuri haa jooni ina yaara hikka e 202 e lewru korka ɓennun ndu. Min mbayronndiri, mi yii ɗum galle mum. Alhaji Mama Lamine Paate Galo Ndakaaru njaami galle njaatiki mum, wiyaa yehii Faas, wiyaa yehii Kees, nanngumi oto ngabbiimi Kees, ɓe mbi o yehii Dakar pattumoomi. O arti njaami galle njaatiki makko, mbi o fayii Makka. O arti tawoy mum Paate Galo, o maayaani haa min njiidi, ɗum noon galle makko. Njiimi alhaji Mamadou Moussa Daara Halayɓe ko galle mum e jaati to Daara. Oɗoo jiyaaɗo Allah heddaniinoomi, alhaji Mouaz wuuraani, o jiyaaɗo Allah heddaniinoomi. Mbiɗa ñaaginoo Allah e annabi Cheikh Tidiane timminde aadi alhaji Saydou Nourou wiinoomi yo mi wat. Alhamdulillahi rabbil alamina, Mamoudou Dia woto maaya yiyaani Segu, woto maaya yiyaani Nioro, woto maaya yiyaani Bandiagara. Segu woni ɗoon ko galle laamiiɗo juulɓe,
kanko woni ceerno galle Cheikh Oumar, kala dañɗo heen har feere caggal Cheikh Oumar kanko hokki ɗum. Ñooro laami julɓe woni toon ko galle Muntaka Cheikh Oumar, oon woni laamɗo galle Cheikh Oumar. Kala laamiiɗo e ɓiɓɓe Cheikh Oumar caggal Cheikh Oumar ko Muntaka konnooɗo ñooro lammini ɗum. O wii baña gara woni ɗoon ko barke degembere ko yurmeende adnayi laakara. Allah walli kam mi yettiima e nokkuuji ɗi fof, mi juuriima ɗumen, mi wattindiima ɗo. Allah haaji mi yiindiree mawɗo o, mi yiindiree ceerno o, mi yiindiree ganndo o, mi yiindiree moƴƴo o. Ko heddii ko sirru Allah koye junngo Allah woni, waɗetaake e banndaaji mañet fonaaji. En nganndaa ɗo jogori haa ɗoyde. Allah waɗii en ɗo balɗe nayi, njaaɗen Segu, njaaɗen Banjagara, njaaɗen Mofti, njaaɗen Hamdallaayi. Allah yettini en degembere ngartuɗen. En ngontii ɗo jooni balɗe joyi, ngarɗen ɗo ko ñande kadi maana altine, talaata, alarba, alhamis, aljuma. Ñalawma hannde ɗo njeewteten yeewtere ndee ɗo ko aset 28 lewru Safar, fergo nelaaɗalla 1400. Maana haa jooni e duuɓi jeeɗiɗi, maana to baŋnge duuɓi tuubakooɓe, ina woni samedi 1er novembre 1986, ɗo damal galle Alhaji ceerno Saydou Diako ɗo e taweede moƴƴuɓe Fuuta e ɓiɓɓe zuwaye en Fuuta. Ine heen ɗo yeeso men ɗo musiɗɗo men biyeteeɗo Amadou Camara, gooto e ɓiɓɓe ceerno o, sukaaɓe mum, hoolaaɓe mum, liggotooɓe ɗum e heddiiɓe, ina njooɗii ɗo e yamiroore afo makko, ɓiyiiko lomto makko soko Allah haaji Alhaji Mouhamadou Lamine Diako, e taweede galle o kala, e ɓiyiiko tokooso makko Alhaji Mouhamadou Mansour, e taweede maɓɓe. Eɗen mbaynondira e maɓɓe inchallahu. So Allah welaama yeen njiitit Saydou Nour, so mboɗo waynotonoomo o wiya Mamoudou Diaso tuute e juuɗa mo gayni, weeso Allah hollondiri en koye aduna, yo taw eɗen ngoni e yurmeende mum e weleede ɗum. So hollondiri en ko laakara, yo taw eɗen ngoni e yurmeende mum e weleede mum. Ɗo waawi heen wonde fof, woto Allah hollondiri en ɗo yurmeende mum alaa weleede mum alaa. Ɗum noon eɗen mbaynondira e dow welemma e weltaare e teddungal manngal kaattungal ɗoon tan waawi haadde, e weltaare mboɗo ardunoo e musidɓe, maanaa sukaaɓe tato koreeji meeɗen biyeteeɗo ceerno Ɗaha Kane, jeyaa ko juude jaaɓi walla Ɗaa Hiru ɓuri lollude, jeyaa ko juude jaaɓi, e musidɗo biyeteeɗo Cheikh Tidiane Sy, jeyaa ko duye to baŋnge Tooro, e musidɗo biyeteeɗo Mahmoudou Sow, maanaa jeyaa ko Cikkiti. Ɓeeɗo sukaaɓe tato almuɓe Allah waddunoo en ngarduɗen e mumen. Ɓe ceediima teddungal ngal, ɓe ceediima jeese laaɓɗe ɗee, ɓe ceediima cuuɗi jaaƴi ɗi, ɓe ceediima lehe mawɗe ɗee, ɓe ceediima kaarasiraagal ngal, ɓe ceediima needi ndi. Ɗum noon Allah wallii en kamɓe gonoyde seedeeji men juutngo. Enen njamira ɗen ko yeen kaal ko ngannduɗen, yeen kaal ko woodi, yeen kaal ko jogii seedeeji, yeen kaal ko en ceennataa maayɗo yarham kaari. Ɗum waɗanmaa ko baatooje e goondooje. Enen ko kaaleten ko koye yeeso ɓiɓɓe Fuutankooɓe, jooɗiiɓe ɓiɓɓe juwayen, heɗiiɓe ko kaaleten ko. Alhaji Saydou Nour o wii so a dimo juulɗo, so goongaaji maa ngasaani woto fen, sabu nde kaalɗaa goonga fof maa won belti ɗum. Ɗum noon eɗen mbaynondira ɗo onon Fuutankooɓe mboɗo resnda on Allah e annabi Cheikh Tidiane e koye mon, kalifu mon Allah ceerno men, kalifu mon Allah baam men, kalifu mon Allah sehil men, kalifu mon Allah kalifa men, kalifu mon Allah moƴƴo meeɗen, hono ceerno Saydou Diako e ɓesgu mum. Mbiɗo halfina on Allah koye mon, kala ko oɗon liggo e aduna mbaddee heen needi, kala ko oɗon njaha mbaddee heen hoolaare, kala ko oɗon njaha mbaddee heen needi, kala ko oɗon njaha mbaddee heen hoolaare. Almuudu anndataa booraama so wonaa ñande jam fii ceerno mum e suunde. Almuudu anndataa wonii almuudu so wonaa njooɗoɗaa e yeeso ceerno maa kal mayyiiti bayna yadel gaasil. Hono no maayɗo wayee yeeso lootoowo, maayɗo waawaa wiide oo baŋnge memii ndiyam oo memaani. La, almuudu e yeeso ceerno a jogaaki ginol, a alaa yumma, a alaa baaba, a alaa debbo, a alaa ɓiɗɗo, a alaa yidde, a alaa anji, so wonaa tafwiidul amre. Fofof mbolluɗaa koye yeeso ceerno o ngaansaa nga puɗɗoɗaa almudaagal. Almuudu ina jogee sarɗiiji mum,
mbada salli alal wara salatal janazati yindere nde fof mbada dumen ko maybe maydo lotado hasna ha gasi jula kabirali nay heddi ko wadde gaska on ko taminaay mum hay hunde mbada yindere nde fof ko non way cernama o wuri dari do yesuma do ngan sanga mbawa wontude cernama o mbawa rontude cernama o almudo malado heñota ko mbodi yidi yaade almudo heñota ko mbodi yidi daccitede almudo heñota ko mbodi yidi woppitede anda sa woppitama kawrata koy ramas anda sa woppitama kawrata koy kaso anda sa daccitama kawrata koy barode anda sa woppitama holko kawrata dum non djej e hadara cierno mbadda hen needi mbadda hen golle mbadda hen munyal mbadda hen teddungal mbadda hen mernude giti mbadda hen so wana ko biyeda woto wat so wana ko biyeda hal woto hal so wana dum biyeda ya woto ya njananida mo njodida yeso mum mo ina yiya nderma ina yiya bowal ma ina yiya miijoma ina andi ko gollata kanyum burma andude holko moƴema kanyum buri nenema yiddema kanyum buri bama yiddema sa jogima o tawhid e ngal pellital e ngu neddago e yeso cerno nden woda ko dancha e cerno hay so wima ko fu sa yehi ma dañ barki hay so wima ko ya sa yehi ma dañ barki ala ko haali witi hunde hokkuma kono mbiɗo wonde e ceerno komin cawdi komin liɓa lipto ko ɓi moƴƴo komi ɓi moƴƴo mbiɗa acci duɗal cuuɗi amen mbiɗa acci moƴƴuɓe cuuɗi amen baban ko ganndo ɗum fof hay hunde nafata arba'atun muhlikatun lil qawmi ana wo nahnu summa abi wa jaddi geɗe nayyi ina kalka windere nde caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam holɗen geɗe min babam tanam minen ɗum ko bolle puyɗe neɗɗo yo won ɓi ñalawma mum eto liggade ko bamum ligganoki darna ɗon ko bamum waɗano ɗon ɗum woni neɗɗako kono komi tanum kaari yota wayno kaari wayni so wona ɗum ko mere enen fuutankoɓe mbiɗen ɗo tiggal nayyi babam wonno nafata e sayna timaɗo lacciri mairi hay hunde ala ko nafata saɗa yiɗi waade no bama wanno ni wanno ni mbaɗa ko ɓuuri ɗum aɗa yiɗi waade no wano ni mbaɗeno ɗum noon cheikh Oumarul Fouti omo waɗi damal no woruno to rimahu ko damal almudo e ceerno mum o nanguimami haalan on hen hunde seeɗa e liñoyon wawa gasnade almudo biyeteɗo Yusuf mana ha joni ko suufiyanke almudo ari wonde makko duuɓi nogas ina tarbino ina yiilo inde allah foti ɗaccitede watti gurmude yo ɗacce hankkadi tampi golle kanko ceerno o fini subaka e nder misra o nangui mana lahal ko bool o yippi hen mbeɗu wonko waɗe boole he o totti almudo o wi ceerno kaari nana leegal dow rif e nder misra sa yeehi tottanamimo boolo woto yippino waɗa ƴeew koyi woyi so allah jaaɓi duuɓi noga sikke ɗen gondi meeɗama jamfade o rondi boolna dilla o rondi boolna dilla o rondi boolna dilla ha o yeehi ha o yalti leegal ceerno o o yettaki oya ceerno ko ɗum ladde e nder misra oyi ala saago ɗum ɗo anda ko ɗum woni o joƴƴini bool e leydi o hippiti mbeɗu ndeke wonno toon ko domru sorti o rewi hen omo doga domru naata e gaska naata e kooce naata e leɗɗe ha darimo majjirimo tawi ɓandu fof silima boni o rondi o arti e ceerno o omo jogui bool e mbeɗu omo hersi o yetti o horfini e yesso ceerno o owi ceerno assalamu aleykum o haalani hay hunde ceerno wiimo wa aleykum salam donkuɗo moftude sirru domru waɗande e nder bool ina wawi tottede inde allah a handani e hunde nde ya lawol ma an on yeehi ɗum koye haala cheikh Alhaji Oumarul Fouti ƴeewoye rimahu juz'ul awwal ɗo haalata batti almudagal jiyaɗo allah goɗɗo ina wonde e ceerno mum dumunna o juuti ceerno o yiɗi woppiddemo ina ƴewdomo beele omo jaaɓi haala ceerno omo gonɗini haala ceerno o mbari wona lacciri e ñiiri joɗɗinimoɗo ceerno ɗo mbari wona kafe e mburu mana o gonɗiniri ceerno o ceerno o wimo janggude mbeɗo yiɗma ɗaccidde kono noon ma wonko kollanmami so allah woodi wadde jañi sa artimi tottuma o holɗum o woyndu wondu caggal wuuro nduya dañi kiloji métre jeeɗiɗi caggal wuuro endi ƴoguete noon du woppama ko ɓooyi capanɗe jeeɗiɗi métre nder leydi woni toon ko kooce e mbare kon jaaha ndiwa garda hoore jana e ɓundu ndu so allah dandima artimi tottuma kabaru o dadi haw feewi o yeeho fay toon guila subaka o yetti ɓundu o doga ha o ɓado o yurno ɓundu ndu o hayta o doga ha o ɓado o yurno ɓundu o hayta ha tisubar juula gaynako yarnoyi jawdi mum arti yeeɓimo ha tampi feewe makko wimo an
kari salamu alaikum imam salam koy an wana almudu cenon kari koy an kay koy an ko batta dum do gili subak koy bandam jodo mi wonde cerno dubi no gas mi do ligganom nenam babam no goppi khabaram foto makko mi remanani babam mi dugganani nenam hande yonti o mo dacci tammi o yomi yano woydu tammi yomi ardu hore woynun saban jeedin met somi dadi mi ara hokka mi ndel adandi kay o cerno ko jiddo hangal sertu diam o ko cerno wima non o mi wondiri mangala kanko yimi non o yal jabami yetta place ma gayna ladde o yett sabi jidda ko mayde kay o bismillah somi mayi nawta jawndi wuro wala sa welama cogga nawa gayna ko iwri cagal wi e allah cerno kari o yamirani mi kanko yamirno almudu makko mi tetti yamiro ne pellitalam makko o diwi ha do ardi hore o naate woynudu wari kosam bi de dama haado toni do o yar yena wudum di to yalti o mo jogi fati o mo andi ismullahi lazam o yada no ko woti ko ni dum kadi ko damal e der manari ma hu sey khalaaji umru futi ndento de koy mo wondude e sara mojjube be huune fo wi na tawma don njumri buri welde suukara buri welde mana ina tawma don kosam en nebam teew mburu maaro lacir ina tawma don kono sara mabbe ko poko pokolam maayo luggil ngongo sennata wango noode e gabi sa yortima maaya ɗum ko ni way ndento ɗe njumri yeddondiri e suukara hoore mabɓe ɓurɗo welde ɓe jeehi eɓe ndaaroya ñawowo suukara wi kam ɓuri welde njumri wi kam ɓuri welde ɓe jeehi eɓe jiilo ñawowo haaɓe kawre jeeyaɗo allah goto baaɗo manano Samba Camara ɓe mbi ñawmin min mbiyetemi ko njumri o wiyete ko suukara man fo wi kam ɓuri welde ɗum noon ñawmin oyi joni mi ñawon mi ƴeewa o waɗi ni o loɓɓi njumri o waɗi hunde ko lemƴindi ha juuti oyi so allah safi suukara dey suukara wi min kam mi hayti tawde ko min safito mato mi hayti memede seyko alaaji umuɗum fuuti ala dawami omo haala o wi almuudo wondi e ceerno dumunna juuɗɗo eɓe gondi almuɓe ne keewi no jooɗoto ɗen ɗo ceerno no jooɗi ni eɗen taari ɗum subaka lawna yewta ina wona temedere almuudo ina taari ceerno ona yewta ha juuti debbo ari ina ñaanti ha yooɗi ina waɗi kaŋŋe kaalis ina uura baŋngeji fof jiiɗo ɗum fof alay saago so allah renani ɗum ƴeewat debbo o wirtiɓe paɗi kaac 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 seeki almuɓeɓe ɓenni nder suudu ceerno te ɓe janana ko suudu ceerno halwa hay goto natta to junngo mum ala toon koyngal mum ala toon ceerno ala toon debbo ala e hunde debbo yetti feccitiɓe kamɓe fof wirti ceerno o yaɓɓiriɓe paɗi e sorko yito nder suudu ceerno to ceerno ne yewtanno ha ɓooyi werti juuɗe wimi duwono on mi dañi haaju ceerno duwoniɓe ɓe moggini ɓe ne juurno pallanteji ɓe pay sekketaji ɓe pay caggal galle ceerno naate suudu mum soki babal koroba tiiɗ gilande hono ceerno yaltat ɗo nde ha midi ceerno yalti dare damal ala baŋnge goɗɗo ɗo yaltire so wona damal gotal o tawi almuɓe ko jeehi ha laaɓi goto no jooɗi o woto koreji ɗi goni oɓe jeehi gilande naɗɗa nadduɗa e korɗo allah o kamɓe fof ɓe jeehi mon fof ni kay wonko haalni hande oye anne ko mbatta ɗo oye ɗum ɗo ko siwo ndiyam ɗum ko sata allah salliki oye kadi ko siwo ndiyam min mbaɗanmi ɗo ko an ka gorko gorko ina tuuye debbo garɗo ɗo o mi anda ko debbo ma mi anda ko baɗi debbo mi anda hay dara so tawi a dañi mum haaju mi wondaka ɗum min wona ɗum addimi ɗo min addimi ɗo ko min komi neɗɗo komi almuudo ngarmi ko yiilade ko jogiɗa ko mi arani ƴewde ko gollotoɗa ko mi wondaka ɗum wona affaire am siwo ndiyam nana so debbo ona sohli looto siwo ndiyam nani saɗa sohli lootoɗa so on kaljiti satallah nani soɗon cohli celli ko ɗo ceerno o wimo ar ga o ari ceerno uddi suudu wimo ya ƴeew debbo o o wincidi defte o ƴeewi lees lees o taggi darabuji fallantere ala o fiɗɗi suudu ha laaɓi ka gonnoɗa laaɓi hay hunde o yiyen oyi ceerno debbo woni ceerno wimo debbo woni oyi ko ɗum woni oyi ko aduna amni hoore mum ina jarri boono noon almuɓe waɗini ɗum noon an keddiɗo o mataw ko an jeeyi habaru o itti o totti on ha joni seyko alaji umrum fuuti wone haalde almuudo e ceerno omo wonde almuɓe kanko ceerno ko gandu no feewi almuɓe ne taarimo kañumen fof ha laaɓi allah haaji ɓe juuli geeƴe ɓe gayni o waaji ha ɓooyi o wi a min deyi wonko cohlumi almuɓe wonko cohlumi waɗanede
kam fo mbi cerno hal sa sogli kay ko jamtan o yi mo do sogli woday mon jaltudo volontaire yaha wuro mumene jam he warana mi bamum ta ya hore mum adana mi hado funde artificiel hay goddilani o lagni kadi hay goddilani o lagni tata wol hay goddilani jiya dal goto ummi wi mo cerno min mi jabi o jabi warodi bamma o mi jabi wana ni non mi dal sogli o ya o ummi e nder jamma ceerno lelima kanko waali mirde jamma wuro mabɓe woɗɗani omo jogui jaasi makko omo welli ɗum ha weeli o fay wuro mabɓe o yetti o naati wuro mabɓe jamma o faayi galle mabɓe o yetti o naati suudu nene makko omo membo e nder niɓɓere ha o tawi nene makko e bam makko no leeli e dow lees junngo makko nano ngo nangui waare bam makko ha tiiɗi ñaamo ngo wayi jaasi ki o hirsi leydi o tellini ande nde leydi fifiti to ha ɓuuɓi nene makko tinani o nangui hoore nde waɗe gafa ko haɓɓe o arti e jamma he yeehi ha wendo ko guitelaɓe fayi jama ɓe juuliɓe gayni ceerno no waajo ha guitelaɓe ceerno wiyoto jeyaɗo allah hanki woni o yi mboɗoni ceerno wimo yi no goruɗa o mi waɗi ko mbinomi de mi waɗi ko mbinoɗami a wino aɗa sohli hoore babam mi waɗi ɗum mi taƴimi addi o tawɗa oyi dow leeso amen nder suudu amen dow leeso nenam eɓe ndendi maldi gotori tañmi hoore nde nani mi addi ɓandu ndu mi woppi toon ha ɓuuɓi hay gottinani o yari gay o ari yimɓe fof no jooɗi guite laaɓi han kadi woni ñalawma o yuppu o yuppi o tiime hoore he oyi ɗum hoore bamma soko ƴeewi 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 ha juute wi oɗo wona hoore bamam anduɓe mo yina ɗon ɓe o jiidi wuro oyi gare gay ɓe gari oyi ƴeewe o ɓe ƴeewi ha juute owoni bamum o o wi ala o wi oɗo jiyaɗo allah dartino nene ma guila ko tokosel allah hoddirani hakkude mabɓe kanko e bamma koye ɓiɓɓe baba hakkille makko ina jiknaɗo ma debbo o omo renti ɗum bamma ɗannima hande ala ɗon ɗannima ñalawma hanki ala ɗon o tini ɗum o ari to galle to yidde humtude toon haaju makko mo fewani o yetti allah fiye makko ɗoygol heɓani warde tawde rido tellima babo uddama sari allah warimo ɗum yilotonomi taƴƴa dande makko gadda mbaɗɗa ko dande jamfiɗo kefero sonno wona no pellital almudu ono waɗ ɗum alay saago daña pellital so wona ɗum gasata fasrud hisalal arifina wa sammihim faɓe zicrihim tatanazzalu rrahmati wahdur majalisahum tanal barakatuhu wa ɓuɓuruhum zur ha isa ma matu moƴƴuɓe ɓe hewata halde inɗe mabɓe aɗa jangto gueɗe mabɓe moƴƴe saabu ko sababude jangtade inɗe mabɓe gueɗe mabɓe moƴƴe tellinta yurmede allah toɓo tello leydi seeko waɗa puɗi yimɓe dabeje ñama ko saabu jangtade inɗe mabɓe ɗum noon kala ɗoɓe jooɗi tawete palasuji mabɓe beele ma dañ hen barke so tawiɓe jooɗima tawe keɗoɗa haala mabɓe daña barke sa nani hen goto mayi juuro gabri mum ɗum noon almudagal welani asabru ka sibri fi murrin masakatuhu lakin akhiruhu ahla min al asadi muñal way kono kaata walla baali kaatadiri ɓuuri ɗum hadde ara wanni mum kono wattande nde ɓuuri jumri welde ɗum noon sa felliti wonde almudo a fellito a ala debbo a ala ɓiɗɗo a ala galle a ala hirande ala bottari a ala neɗɗagu a ala kufne a ala paɗe a ala wutte moƴƴo a ala ko yooɗi a ala ko boni hay hunde ala ko jiyata so wona mo mbaɗɗa ta lammuso o mo pelliɗa wonde almudu mum allah dari ɗum yesso ma jogoɗa e mum yonede nder e bowal sirru e jaaru jogoɗa e mum hoolare yonede sirru e jaaru jogoɗa needi mbaɗa ɗum seyko alaji umarul fuuti ndewa yahata makka fuutankoɓe mbi saɗa yahatno makka sa hawre nelaɗo allah rutto kanko hawre nelaɗo koto wiyete saare leeluma e nder leydi fuuta jalo région junto burumba omo yaara duuɓi nogasi joyyi o yi nelaɗo allah ɓe kaldi ɗemgal e nofru tew ruttaki tawa gayni ɓur'ana ɗemɗe jeeɗiɗi o gayni ɗum ko galle bammakko halwar ahmadou mawni ko jangguini mo ɗemɗe jeeɗiɗi giɗa to saabi o gayni ɗum
law law tagatagal kessal kessal o yey pur seigne khour doona jangi fiqhu mazhab l'imam malik doona jangi loi doona jangi nahw doona jangi sarf doona jangi sir doona jangi siyar doona jangi balagh doona jangi badir doona jangi maani doona jangi mandiq doona jangi hisab doona jangi nujum doona jangi ilmu listiara bon o jangi damanu silaha fil mustaqbal koy fannuji gandal bon tafsir qur'an lawul gadanul haw gayn o benno fay futa jalo o mo wala tasawuf o nati leydi o wala tasawuf o wuri ko bibbe ledde e ndiyam jalto jame kaaji ha alla hawri dinimu e rasulun bil haqqi sallallahu taala alayhi wa sallam o yi cierno biyedo cierno sada dalen hade namnade mo namne de e be jahay der ladde ha boy cierno sada dale wadini bani bani to bani ga say kumar wi mo kudum woni o alquran nan uro do e der ne ladde say kumar wi holton wi o bangi say kumar wi hucci ton fof o ya ko gonga ceni kay qur'an on ko surat yasin be jeyi ha takusan duulabe potte cukalel soynibe dogi ngambe lekki ina wakki alwal be ngari ha be jetti cierno sada dale wi pay ku cukalel ngel wi na o telido cukalel ngel jippi be jeewi alwal ngal taw surat yasin winda Cheikh Umar yindire nelaade Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o mo jetti ayeje qur'an o mo mofti o mo pari hadiseje nelaade o mo mofti hol ko yidi wadde lawol hore makko o yindire dum Umar no worbe fo mbadini o yindire nelaade Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaade Allah wi mo Cheikh Umar ko jidda wadde o yi wadde lawol am no worbe fo mbadini min nemi inar dum Umar nelaade wi mo a dañi martabu mum a dañi teddungal mum a dañi fulla mum a dañi fayida mum a dañi neddagu mum sa waɗi marere kono noon sa jaɓinomi laab mared o ya rasulullahi anta abi wo ummi an won nen an woni baba o yi laabi birdeteɗi waliyaɓe tugude baba adama ha allahdu wutte ɗi allah yamirno yomi won garanti mumen ɗiɗi gasi joni sa fuɗɗi lawol ma ma dañ almuɓe ma dañ martaba marere kono kala accident peñƴo hen fitina an ñawdude yowmal qiyamati sabu mum wona garanti ma Cheikh Umar wi anta abi wo ummi oyo ko jiɗɗa oyay hunde qur'ana ndendinomi omi woppi hadis ndendinomi on woppi ko parno mbiɗo waɗa komi woppi nelaɗo wi holko jiɗɗa o hay hunde so wona ko mbiɗa an won nene woni baba nelaɗo wimo laabi waliyaɓe gonnomi garanti mumen ɗi kañi waɗani ɗi ƴeewen gol beleɗa cuɓoɗa o wimi suɓotako so wona gol cuɓanɗaɓe nelaɗo Allah wi ɗum noon gonga ko Allah minne jojje dow am ko haalde gonga laabi dokkunomi waliyaɓe Allah ɗi Allah tottunomi yomi hokku waliyaɓe Allah mi wona garanti gila adama ha allahdu wutte ɓuuri moƴƴude kongol dokkunomi tanam ahmad ibnu hammad ibnu salimi attizani ngol ɓuuri moƴƴude ngol cheikh tidiane nelaɗo wimo noon e jatti omo daƴƴi kanko Cheikh Umar oya nani o yimi nani oy saɗa naata naata e ngol Cheikh Umar wimo sa yamiri oyemi yamiri o yehi o yiino yi ceerno biyeteɗo ceerno Abdou Karimu Naafi li jeeya ko Fouta Diallo jaggi koye ɓuɗbu tamasini jaggi koye Cheikh Tidiane o adi hokkude mo wirdu laasime wasifa e hadratul juma a tabsiranimo qur'ana e ɗemgal Fouta Diallo ha gasi ɓe kaɓudi eɓe pay makka o yehi waynoyaade Fouta o arti o tawi ceerno o maayi kunnas mum sirruji mum ina windi hen yo ƴettu kanko ronti ɗum o gayni ɗe gueɗe ha laaɓi o yindire nelaɗo Allah ha gasi o jagguiɗo o lawol hatta o hooti alwar o wayni omo yaara juuɓi capan tati e tati o yaadani so wona Aliyu miñi ko won yummum wiyete ko Uma kala ɓe jiidi ko baaba ina yaara juuɓi jeeɗi naati jaggue Amadou mawni ko wi jaggue junggo Aliyu miñi wi anne o ko Umar mawni ɓe jaadi say ko alaji Umarum Fouti toorode ummima tooro occidental o taƴi tooro oriental o taƴi to wiyete halayɓe o naati e nder leydi mbiyetendi law o taƴi leydi yirlaaɓe o wirtima leydi hebbiyaaɓe o taƴi leydi mbiyetendi boosoya o wirtima ngenaar saykhu naati e damka o mana asimo yaani capital ɗo bamakoɗo damal galle bam men ceerno men jiknaaɗo men sehil men kadi sabu allah kalifa men e bange diine kalifa men e bange aada kalifa men e bange saria kalifa men e bange lawol tijani
kono sayyidana wa maulana alhaji cheno saidu jaku eden nyago Allah yo wadan en enen makko e julbe kala ngurdam juutam balde